Wala fini? Mawɗum, machallah. Findi? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tabarakallah. Aɗa leeli yarde ga henne seeɗa? Wallahi, a yii de, maɗa ko ni. Aɗa yarde kafe ma taw? Wallahi. Haako ne heddi. Haako? Haako hannde jamma ko? Haako ne heddi. Ni ɗum kay so mo nanno haako ne heddi, aɗa mi accita gakkat. Ɗi hankken kirtorɗen de a yii sikkande. Ala, mi wattani hakkille, mi wattani hakkille, sikkande hakkille, mi wattani hakkille. Ah, heddi de. A duwanam noon, baaba. Duwanam no feewi. A watti wendor noon, baaba. A watti wendor, kono a yii dewgal de. Mboɗo wendor, wallahi. Han? Wallahi. Dewgal ma muñe noon. Wallahi, wallahi. Waɗni min duwaw no feewi, baaba. Waɗni min duwaw no feewi. Fiyo no feewi. Wallahi. Yo Allah waɗ heen barke. Amin. Yo Allah waɗ heen barke. Amin, amin. Yo Allah waɗ heen barke. Noon de. Alhamdulillah. Aleykum salam. Hajja. Jam tan. Machallah. Mawɗum. Aw, cuwal. Alhamdulillah. Télé o haa jooni kono wano ni tan. Kano ta yimɓe baaba galle, onon mbatti yedde audio vision. I toon de ma, toon de kam so haalal min hooram ɗe mbaɗa ko hakkillam ari heen. Pulaagu, pulaagu ɗi ko toon woni. Kadi de joggal o yeewi. Amadou. Jiɗɗa e pulaagu kono. Feppirnda en ɗum. Alaa o wiino mo wara so hedde. Pulaagu mbimi ko toon woni, toon jeeɓata pulaagu haa mbeltoɗa. Mbayri yeeso. Toon jeeɓata pulaagu haa mbeltoɗa mbimi. Feppirnda en ɗum. Kono weli. Yo, télé. Mo wara. Waɗi fayida. Yo ar. Aw. Hannde ummorto taw kaye. Inchallah. O wiyete 10 heures. Mo wara fewndo. Fewndo mi. Wallahi. Yo ar law. Hanki taw heɓi contretemps. Taw heɓi, wallahi. Ko noon de, noon de. Ɗum ko ɗo tan ñallanmi jooɗaade mboɗo yeeya. Wallahi ko noon. Hay so yehii feewata. Wallahi. Tan kam ko ɗum ne jogori arde ko jogori ko mbinda ko. Haa ko? Ha. Ma, wonno ko wulti. Ma. Ha, sikki ne heddi. Ene heddi, o ɓuro wultino wa. Tawata kay hankadi ko, aɗa anndi kadi rewɓe geɗe mum ɗe ne leeli. Leeli no feewi, wallahi. Leeli, leeli, leeli no feewi, so haala. Mbimo noon, yo Allah waɗ barke. Ma ñaanta ga, amin. Wallahi, mbimo no feewi. Bajo. Yaw. Leeli. Ah. Mem. Bisimilla. Mbaɗɗa ni? Haa ko heddi nag hanki jamma tan, ni yo wurtin yimɓe ñaama? Ah, deji. Ni min nganndaa. On puɗɗoriima to wortorteno. Alaa hawle wala ko. Mbiɗen de wonno Kiike de han puɗɗiima yaltude. Ɗiɗi jawdi ko dañi hucca e haa. Min mbayri yiide haa. Yimɓe kirto haa, kacciro haa. Ko alaa ko jiɗɗo so wonaa haala, haala jamma, haala ñalawma. On joofni yam. On ngoppata yimɓe nde. An kadi e joofi. O galle de anndi natti waade no waano. Hono waano? Waɗa heen o gertooɗe, puuleeji, pompuleeji e soosuuji. Gerte so wonaa ñaw alaa ko adda. Tawi mbattuɗon wufde subaka e kikiiɗe fof ko haako. Ko kirtinɗa ɗum, kaccirɗa. Haako. Wala hawla wala quwwata illa billah. Juuɗo. Nde han kadi gasi bonde. Nene. An jiɗɗon ko haala. Han kadi. Onon jiɗɗon ko haala. Haala jamma, haala ñalawma. Ha? En safi piiɗude. Nen so. Ala min mi haari. Nen kay min ñaamay. Mi haari. Ha? Min nganndaa. Min nganndaa ɗum minen. Ha. Ko ɗum woni haa ko ene waɗa tew haa moƴƴi. Ñaamata reedam mi hikka. Ene waɗa gerte. Ñaamata reedam mi hikka. Bisimilla. A ko kay wala hawle wala ko. Gerte kese woni. Kese. Kese pul. Ha? Ñande a waɗi ɗo haa ko, haa ko, ma foti coɗɗaade gerte ne haali wi rok. A yi haa ko hanki ne waɗi, a wayni jam. Haa ko e waɗani keyduɗo ñaame. Nan ɗo. Waɗa heen. Haa. Ina ko jam ka dune muɗum. Kono wona ɗo ɗum oɗo sahaa jooni gonaɗo. Eyi, bisimilla. Ñebbere e gerte foti puttini gite. Sa ñaamani tan. Kono ñaama. Kono bonnande min. Minen mi ñaama, minen min nganndaa ɗum. Min nganndaani minen. Baba. Waɗa heen. On de rewi on. Gooto. Kiire, kiire bonde, onon ne ndewi on, onon. Sa ini, no wayni ni, ndi kay, aɗa nde waɗi gerte. Ay, onon on kiitaama hankadi. Min kam, min kam, affaire mbaɗi ko ni tan, haa ko jamma, haa ko ñalawma, haa ko subaka, haa kiire. Wallahi. Huleya. Bisimilla. Min mi tawi mi natti waawde wuurde ɗo. Baaba galle. So tawi an aɗa waawi wuurde ɗo, mi wuurani. Wuur ɗon, min mi natti waawde wuurde o. Wala ko haaju ma, min wona haaju am. Minen kam min jalti galle o, min. Allah nayi min fof ma min tan. Gila mbattu mi ñaam ɗum ɗo heen, Eyi, minen min jehi la. So tawi aɗa yiɗi mi, mami am, fuɗɗi mi ko mbaɗa en kadi mami am. Jiɗɗo fof kuccon, min mi yehi. Ko kalɗa? Jooɗɗa ɗo. On nani konngol ngol haali ko? Ɗum haɗi, ɗum haɗi holi gottidde. Mi tertata ko. Ɗum ɗo jooni waɗi barke. So mi terti mum tan goɗɗum yalta. Yiɗi tan ko makko. Daa kadi, ɗum ɗo. Noppi ma bama yiɗi ko yiɗno. Mi tertata ko. Ala. On tertata ko ɗum. Jarani haala. Neɗɗo o wawa diwde hoddira on. Kono ha yeeso to laawol. Ko ɗum ɗa ɗum ɗo fodde? Ñaam. Ñaam ba. Noon na. Ko musma. Ko heɗ ɓe kalata ko. Ñaam. Ko Allah waɗanno waɗi gayni. Nani? Arti hakkille ma no feewi baaba. Tawi ana moƴƴi. Nani? Tawi ko Allah waɗanno waɗi gayni. Ko Allah waɗanno waɗi gayni. Nani? Baaba, hol way? Ñaam. A ummi? Eyi. Amadou, andi mi ittinani ma tew? Ala. Moƴƴi, ko ɗum tan wayi ittude. Rokkam soɗo ba. Aha. Mi haali, on kam mi yarini kafe, ko ɗum waɗi noon. Eyi, min. Taw ñebbe ɗe, itta ɗum ɗo, ɗo tan. Ɗo, nda waɗi. Ittu ñebbe ɗe. Moƴƴi, moƴƴi. Moƴƴi. Yonam ɗum, ba. A nani ba? Ɗum hoto waɗi hay dara. Ha? Ko yumma a nani? Hay galle, hay galle bamma, a dañi ko metti. Hay dara. Kono haa ko waɗi. A wino kaw Yaya ne jogino inde de. Kaw Yaya ne jogino inde mi yahno. Tinɗa noon. Watta hakkille, an kadi an ka gaanɗo. Wiyam holɗum? Ka gaanɗo. Ɗiɗo haalaaji yumma haala. An mbatta hakkille no feewi nani. Minen min njiɗa ko, min njiɗa ɓoccirɗa min. Mbaɗa yaha ceerno Yaya noon. Alaa sago mi yewtida e muɗum. Ɗum ɗo no fayi no feewaani. Baaba. Ngel ɗo cukalel jibinaaki. Sa yi o jaabaaki. Heewi ne? Ko needi. Kadi min wonko jiimi e makko. Wonko kalnami e makko. Wallahi. Sa yi mbaɗa naati e makko. Yidde naatnimi e makko. Naati no moƴƴi. Ko wiyetee to kiiki kiiki ko. Ko fenaande. Fenaande ɓolare. O ko joom arsugu. No feewi. Min de, mami nanngi mo Allah e Nelaaɗo mum. En jaɓi Allah enen fof. Nani. Neɗɗo waawaa diwde hoddiro Allah. Waawaa diwde hoddiro Allah. Wallahi. Waawaa diwde hoddiro Allah. Wallahi ko. Alaa caɗeele noon. Sa artii, ma en njeewtu, inchallah. Kadi minen mboɗo waaji ma geɗel gootel. Tinno artir hakkille ma, a nani? Sa teeyi, o innuɗo Allah yo ɓuri heewde. Inchallah. Ma Allah waɗa heen sutura so Allah jaɓi. Mami yetto to bamma Yaya ɗo. A nani? Inchallah. Wa sabu jewte mum en. Allah jaɓi. A nani? Tinnoɗe kadi mbasiyoɗa mbaajoɗa ko. A nani baba? Inchallah. An ka kewɗo nani baba. Sabu ma Allah hoore ma. Kadi ma Allah kadi hammude ma nani? Eyi, mi yaha, mi yetto bamma Yaya ɗo mi ara. An de, to yumma en to kadi? Ah, kamɓe de mataw omo jogii galle goɗɗo mo mahi. Ah. Way to mataw toon to fayi. Ah, to mi jiɗi yaade jooni. Ɗum ɗo jooni so wii omo yaarani heen baabam nanɗo, kanko so yehi, holmo wondata toon? Kanko tan huli en mbawi yaade toon. Kono ko waawi wonde fof melo. Mbiɗo ñaagi ma yaafuya. Ɗum ɗo ko saabi fof, ko min saabi, kono ko muñal. Alaa ko gasata. Deeƴu ɓernde ma, deeƴa hakkille ma. Njaha, njokkiɗa liggey ma o. Eyi, wadde mbiɗo wiya. A nani? Min mbaɗa ɗo. Mbaɗa kadi ɗo joom parabole o haa ara, inchallah. Haala Pulaar mbiyata ko. Najji jaŋti, wallahi najji. Oɗo neenam, min meeɗa luurondirde hay sahaa gooto. Hule miñam, kadi ko noon. Adu, alaa ko gasata. Neɗɗo noon waawaa diwde hoddiro. O, mami nanngu mo, mo ngannduɗaa nanngal haa ko addu ɗo ko woni saama. Eyi.